Bandirabe Moussibé, association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal et garde-gol Dr Seydou Sow, praticien Adani Mon Safara Wonande Yogay Rafiji Dingora Tono. Dr Seydou Sow ko jogiido karallagal gandudo ko wadata ko o mo safra rafiji badina impuissance wala mbiyan rafi ngoragu o mo safra diabète ndoham siti hémorroïde clopathie arthrose ballonnement hani kadi tawi ka jogiido cadele estomac dok ƴeewoya Dr Seydou Sow. O jogi ko produit ji di ganduda certification o hebi dum ko tonto bo wali Sénégal. Dr Seydou Sow ina jogi cabinet médical ko produit ji o wadi to ngam kay mbawon hebde safara o mo jogi cabinet médical do e Dakar la morgongo tonto Pikine Technopole so tawi ko tonto Mauritanie cabinet médical mako woni ko Nouakchott la morgongo Tafral Zeyn Carrefour Emirade to marché Ba Aziz kono kadi o mo heblo ngam uddide cabinet ji goddi e nokkuji certudi dum non fof bandiraɓe ko ngam tan addande mon safara e rafiji moɗon. Dr Seydou Sow ina hebo so tawi ko do nder leydi Sénégal noddotami ko au 77 882 51 25 tawi ko to Mauritanie batta ko 00222 32 18 23 44 so tawi ko tonto leydi France noddotami ko 0033 744 17 17 70. Dr Seydou Sow non haɗan ɗon bandiraɓe omo udditani mon chaîne YouTube biyeteɗo médecine traditionnelle TV ndogi mbaɗa yon abonné so jiiɗi hebde safaruji en ligne. Dr Seydou Sow ko solution addani mon wonande rafiji mon. aduna kam ko jam eden jidi wadde lambo e odo dumun lambo non mbatten dum ko mardi le 14 dum non mbimi kadi ala kadi mbo kandinmi hen mbo teddinmi hen so wana lamtoro Mamoudou Bocar Sall woni ex maire o joni non dum garnomi ƴewde kono kanko o wi o ala do e wonɗo yahata on sango e date mbo jaggado o wawa hen hawrude o wi joni noon yomi artir ɗum e miñi ko o joni noon ko ɗum woni koyɗam hande ɗo e galle o haalande mon mi attiri ɗum e miñi ko kañumne hanti ko ƴawenno holno gollirden ɗum le 14 so Allah jaaɓi janvier o ɗo mo gonɗen inchallah terani way garani mati baba an ala ko wonmo handinani may waɗan dem mo ƴeew ɗum ɗo hunde mawde jarani wayde lam oh my god jarani bulti donc woto wadni kay anne
waftu wanni jarani ɗum kay ko weltare ɗum kay ko weltare jarani ba teddungal eno wuro ngo foti ni fof baba ɗum kay ɗum jarani gulali anni nenne yelam sa yingoyim ko ɓernam nde woɗɗi wallahi koftu fo ina lamba merci beaucoup félicitation min beltima trop par ce que sare nde ne mawni si welinoma ƴeewat goɗɗo mais alhamdulillah babou ɗum ko an liggi ɗum billahi ko an liggi ɗum vraiment nous sommes très fiers merci beaucoup ma fille billahi musidɗo Allah jarama on jarama a waɗe place sinno ko radde wonno wiyete ka wari ñiiwa nde wonno mo dukkuɗa ko ñiiwa aɗa andi wambaɓe ne kaala no mbiya wirgu ñiiwa suddare leñol o woni wirgu ñiiwa suddare leñol hayso min gona ñeeñɓe min kaalata haala makko o woni ɓendu ko ɓadi ko leydi fof tene sammoɓe ɓernde mum ne yaaji ene hattani ene jaɓi kadi rendede jawdi muɗum moni fof kala no hakkillaji poti moni fof wawi ɓedde ɗum hakkille muɗum o mun ɗon mofti hangaɓe o mun ɗon mofti ƴoƴɓe o mun ɗon mofti semorɓe oɗon noon mata anda ɗum ko jom suudan ko kanko jibini ɗum o woni appa makko noon min mi wona ñeeña makko mi wona bayla makko sako mbiya taftoma ko golle makko tan kalmi neɗɗo so golli golle moƴƴe golle kande haalede foti tan ko haalede onon noon on mbaɗe place min jetti on min juuri mon mbiɗa andi hayso on mbaɗano so tinni waɗe wuuro he ko jeunesse omo yiiɗi jeunesse waddata hen doole makko sako noon ne mbiɗa ko an o jeeyi dongal ngal ko donde ɗum o ruttirta ngal tagdi ko teddungal min beltanima on min beltanima wuuro ngo eyyi baba bojji noon jarani ko gonga aɗa wawi wadde ko ɓurɗum mbeɗa andi ko jiɗanɗa ɓe waɗande ko aɗa wawi wadde ko ɓurɗum kono bojji jarani sa woyi a woynan min minen foof saabu hande emin mbaɓe keeci ma belaɗo e mettaɗo émotion ewa bandiraɗo ko Allah jarama jarama ganda ko mbaɗɗan ɗo ko on mbaɗanani kanko tan ala mbaɗon ɗon ko leñol ngol sabu oɗo jinnaɗo jooɗiɗo moni kala ne yii darde makko e wuro ngo woni ñawɗo woni mayɗo woni basɗo te o yittat doole makko o waɗa hen te hay goto anda drapeau mo teddini ɗon mo wona kanko teddini ɗon ko minen teddini ɗon sabu darde makko aduna Allah fof ne seedi to meeɗa innirede hen hunde onon noon hande garon ko foti no lamba oɗon innira ɗum jignade amen on battata ɗum hajjel ko mbaɗɗon hanki ko moƴƴani waɗa ka barke min mawɗo killifaɗo ceernaji mawɗo poɗɗo no ponmini mboɗo jooɗo e jooɗorde neɗɗo goɗɗo arata sababu nde kalis guittanoma e jooɗorde mbiyano yo jooɗo ɗum holko saabi ɗum noon gandalam ɓuuri tewde dañal oɗon ngal haɗa andi ko saabi ɗum ala an wona ceerno kabbilji goho ɗiɗi on taknoɗomo jippini on addi amen ɗo so maare min leppi han ko ɗum ummi an heɗen ɗo mbawi on du temdere hay gosi eɗen mbawi wasde dañde ko serdi ceerno e mbilo hol fof ko serdi ceerno e mbilo mbaɗa foto wona ceerno an arde tak juma wona gandal arde tak jama amino mbawɗo tan hume mboɗo arde ɓe ponmi ardade i ɓe ponmi ardade mbaɗade ɗumen an noon minen min ngala ɓurɗoma rekke ko yakar amen kadi ma addi amen ɗo combat o enen fof jeeyima siga min jahani ɓundu min jahani kalata maata Allah ma ɗum ne ko yettere Allah angal ɗo wona angal ɗo homin gandi hoɗum ɗo ɗum noon addi amen pour andi jagga hen haɗani Mamoudou Ndiaye kam Mamoudou de kam waɗa ménagére en ƴetti ɗum pour ménagére ballodirena mum an ɗo keɗɗa ɗo on eɗe foƴ ɗo heede ɗo siko lappodirede ha wuulo ñaama ham mawna ñande hen Allah walla men dañi hen victoire o ɗum wona victoire leegal ngal en dañi ɗum addi amen oɗo wi en dañat en dañi gasi kala ponnoɗo tinde ma tinde kala ɓe gandanɗa hoore ma hande sehilaɓam somi gayni joni téléphone anam ƴettani lambo mamin kebbin ɗum ha heewa def hoto huuli hoto fayi a waɗe place hanen wallahi ko gonga nenoya ko kalɗa ko pawatmi hen ko seeɗa tan min beltanima Allah min beltanima
nde ginnoɗa nde lamtoro omo wawno jorɓadema ɗoggol ngel aɗa wawno yaade kadi ɗoggol ngel kono hakkillaji mon onon ɗiɗi fof ndendi e arde e baba galle ɗum noon mbawa sona yettude Allah yetta on min mbiya alhamdulillah rabbil alamin wona lamba mon ko lamba amen so Allah lamɗo jaɓi wona ne yaay boy kon yaay ha an kay yo ɓerde ma ɓuuɓ alhamdulillah babo yo ɓerde ma ɓuuɓ min woni kodde ma Dieynaba woni afa ma kala komin mbawi hen kaddi bawɗe amen mamin ɓuunu ɓerde ma sa ɗum kay jinnaɗo moƴƴo tekɗa amen place amen min peera wullu min peera sohlu haydara kala komin sohli haade nani muta tawta ko a waɗi ɗum terago noon hongo foori torop wallahi min beltima min ni saa o ɗo gonmi ni mi wawa wallahi hay saabu weltare sa yi goymi wallahi miijam baba nara woy lambo suwa at ñande lambo ari no mbarta non teddungal ngal mi heewe dow yam inchallah Allah ligani ɗum hoore ma no baba baba soɓe mbaɗano ɗum e gurdam ma haɓe duttuma teddungal ngal mbaɗɗa ngal mi anda kamɓe ɓe gonna yimɓe e ko golliɗa ko hay mo yiyani mbarude nani ngurare Dieu merci a mbarude noon merci merci Dieu merci monsieur le promoteur merci sabu a jumani min e lamtoro maire assez maire ala komin mbaddani do e gueɗe village Allah ne seedi min mbaddi fof moƴƴere fof o waɗini ɗum gueɗe pour yo bamto kono sa jetti ɗum ɗon o yehi voyage o ala do ko min woni ɗo ittuɗa inirɗa kam ko forni ma andu tous les villages le e gueɗe won ko ligganiɓe ɗo te minne kadi a yii no ɓesgam haaliri ni ayi o mo jiiɗa wona hay esam ko ƴiiƴam mam natti wonde isiragal ko ƴiiƴam mam o ko nene maɓɓe waɗɗa duuɓi min gondi mi meeɗa yiide e makko ine metten o ko diilam no wima noon ko noon yaari wallahi ma aduna o fof tin fama noon komi yaasi hen ɓurgonnoɓe wallahi kalnaɓe so mbeɗa naata tingal ngalte tingal ala ko noon par ce que sa ƴetti yiyande a watte tellani wona yiyande hawre tellani ko noon tan wayna tan no ñaari yiɗiri no mbabba yiɗiri ñaare ni ko noon wayata ha nene a weltima hande ko Allah sabu vraiment je promoteur merci encore une fois je te remercie tout globalement o ken liɓɓe ɗum ha pari Allah ne seedi jomgu mboɗo yiyango anguni jomgu ne waɗi an kam guilumi taw ɗum gatan garɗa direct min gila hanki ha joni ko hen gonmi kala kala ko ponno wadde mbaɗi hen ko noon ya andu kam ko capannayyi ujunere no cippiriteɗa ni noon cippiritemi sibu min kaɓanmi koye jinneji nani kaɓanmi kanko ko baɗe ɗe o baɗata ɗe poɗɗe maɗe poɗɗe arde maɗe min ko ɗen palotomi nani ɗe poɗe dañana yam wadde noon en peccat hakkude teri ƴetta nogas ƴetta nogas ceerno Soumare jarama nden kay goppem Allah jarama on jarama hay kalton nde mi hiiɗo on keɗotomi minen mi sikki enen fof guila en goni sukaɓe koye garan place tan gonɗen ha Allah noon fini lowma gandal guntoɗa ceerno caltiɗa waɗ balol garɗa haɗa jooɗo garan place a woppani garan place o quoi teddugal eyyi joni noon hanke haɗa amen yaafo par ce que min kam komin mbaɗi komin jiirano ɗum wonde yawadema ala ko ɗum teddugal enen sen dañi koɗo tan eɗen kewi tellade goppen koɗo jooɗo ko ɗum tan kono woto yiiri ɗum hay hunde heddi ko noon combat o combat ma sa wi yomi waɗi tan mo waɗe sa wi yomi woppe mo woppe min pawmi combat o koye dow ma yakaram fof koye dow ma heddi noon goto fof wonɗo foti hen par ce que combat ko ɗum équipe Mamoudou woni manager kam jangguinta min fiirete lappirte e ko hon ñamde ponmi ñaam e hono ñamde mbir haɗa jibi miñam so yeehi ha nder combat he kañum
waɗan tami rufoytami leɗɗe par ce que wana to nder kam waɗan leɗɗe ɗe wona kañum waɗat leɗɗe ɗe kañum waɗat ɗum ɗo kañum wiyatami daror ko nen wawi hen arde eyyi enen holla no waɗirte eyyi mo ara ko combat o kay joni noon an combat ɓurɗo o mawno on joguiɗa par ce que min jinmi ko mbaɗnami lekki taw o yiyata kam mbaɗnami juuɗe taw somi lappi vitesse o ɓesdota kadi kañum leɗɗe muɗe bonnaɗe aɗa waɗi ko ɗum liggey ke par ce que a fewnat kam aɗa bonno oya aɗa bonno oya waɗno ko ƴeewa kadi ko hombo position potmi darrade beela ko nanal walla ko ñaamal koye ngal garidem hay ɗum ɗo fof ceerno waɗata ɗum fof mami noddu hay monsieur le ministre mami noddu ma andu noon a jeena noddana kam gogguma gogguma aɗa jom fuɗɗoroma hande fuɗɗo Allah jeeɓi oto jejjite haydara noon ala ɗon ɓeddoto France Amérique voilà haydara jolof yo ar tout voilà merci ɗum noon Allah jarama on jarama no jiɗirnomi ni eno jakurnomi ni kadi mi dañiri noon ko yakar moɗo wanno kam addude ɗum e galle mon o woni lamtor Bour Guédé ex maire commune de Guédé village o Allah waɗi o ala ɗo no wirno ni kadi ala probléme yimi artire ma ɗum tigui tawmi ɗum mi yetti Allah e nelaɗo mon mi yetti mon jarnimon ɗum noon ɗum tan wonno koyɗam so Allah jaaɓi noon kadi jiɗɗen waɗirde cosaan o ɓayde kankone ko neɗɗo darinoɗo cosaan kankone ko neɗɗo kadi dillowo moƴƴo darinoɗo commune Guédé liggini ɗum ala ko waɗanani ɗumen ɗo nde woni maire nde ha Allah waɗimo kadi lamtorde joni o saaha ɗum gonɗen inchallah min mbaɗ ɗum taw e non violence hay tawayde probléme gonɗo ala le 14 inchallah le 14 safiye le 14 safiye joni tayloramo namo commandi jahon jetton messire non fof o waɗat mon hay an o jettatma messire nani to wi joom bawde o to yeeji tingal ngalti o noon merci si vous disposé joni ma woni ko neldumami doye kikide Allah jeeɓi participation première part ha deuxième part o ara d' accord ma andu noon mbeɗa jogui yimɓe tous les membres de la Guédé les zones Jakarta man les zones Seretier les zones de la association des Guédé fof nan caggal lamtor merci beaucoup vraiment merci oh tingal ngalti o ala por ala ka ni law wala tingal ngalti o tingal ala eyyi ɗum noon Allah jarama ɗum tan garɗo haalande moon merci on jarama merci poromo merci poromo ɗum noon kalis Allah dañi kala hen heewani par ce que ɗum 4 ujunere an haɗani 4 ujunere Mamoudou koko yoɓete o jibi miñam koko yoɓete kadi ñamɗele ko wayno ko ruyi en haɗa andi hande gawrin seeri te Mamoudou wi yo boppaji en Mamoudou kam haalnaten ko ñamte eyyi waɗɗen gueɗe foof a faami wadde ɗum ɗon ko fereji goni hen dana min combat o ina wayno mi engagement me hewtande joni min e nder combat he fof woppi min mbeɗma 15 000 holum darɗa hen wiɗa holum ujunnayi tati tan Allah hajjala nan ujunnayi tati min ko mbanmi ko fof an no cippirtiɗani e nder lamba kam min noon cippirte ɗo to nder suudam ɗo hanki tan mbiyami ko to nane mbiɗo nder suudu ɗo ƴew natumi ɗo hen ko fuduru nde wiya Allah ko bat fuduru yatumi ha salatu ɗoyri minal nawmi mboɗone kurisañam ha mboɗo haɓe tan mboɗo fiye ɗo mboɗo mucce ɗo mboɗo dampe ɗo mboɗo fiye ɗo gobɓe ha mbiya ɗo hen wallahi meɗa andi hande hay so client addinoma million ma ɗum riyo sababu combat o ɗum andi joni jaggu 15 000 o tan si combat ji goɗɗi ngari min ɓeyda
tinno tan joni mbaɗa ujuna joyi ujuna joyi haɗa ni jima ujuna joyi heɗemi la hen ay combat o hay siga waɗanani ɗum siga liɓamoni ma heɓ capani mum nayyi ɗum kam andu ɗum ɗo yiɗani ndema tan jiɓota haldir noon bonna hakkude amen an mbaɗa jiiɗa ko liɓe an o ko hasidde ma o ko hasidde ma joni hon fi foti wi joni mami ujuna joyi non waɗ ujunaji nayyi joni mami avance 10 000 francs ujunnere mbiyen nde eyyi kono wof mbeɗen ujunaji ɗi tan andi ɗum ha hayda ka siwa he an jibi kaseɗa kom an o fof kaseɗa min amin min ko kaseɗa awa pude ko o tototamo fottoten ko lambo an kay yettima ɓe mbaɗi dow fodde mabɓe nano min jeewo dow ganda to weddu to mi jeewo noddude Allô? Oui, ça va? Mamma Achaba. On a un numéro comme majjuno comme téléphone. Ça va? Ala. Ko jam tan. Mbimi. Teddungal ma. Kawmani iniraga lambo. Ala dum kay ko teddungal ma tan den gi an ka sikilam ka accompagner yam lamba doy wuro ngo lamba mboru judi non ko Dakar ngummuto wallahi ko ni dum tagi no dumami adan gi an mom ka élégance jinmi non ala mbimi jinmi ñane lambo nga rabata kam accompagner kala na baydi njaay yo merci mam andini somi halni ma hersinta kam ko boni woni tan an o ko min ko yidna moƴƴere o haydara yidnam o ko hasidi non wota lutodiri on son lutodiri bonnon combat lutodirtaki a faami ƴewno werli o kalis ni werle tawdim jeeyam noon hon kono sa werli mom joni mbeɗa wawi yan tottam tan jiiɓi ay par ce que hunde kay ni watte sa weddimi joni hen wawi wonto joma tawdim yeehi anti kam yehita ceerno joni da jaggo 10 000 Allah o tottam fawɗo maɓe garan hoɓe hen jinneji ɗi kamɓe garanta fayen butolaɗo ƴeɗade fayen butolaɗo ɓeɗade woppu weeɗo jeni en horo yitto wonede jinni jibi ka jaɗo ganda lamde mbaɗa waɗa suttumade mbima wona mbiya jinni ɗi garna kañi garan yo ƴettu min ƴeewa yo ƴettu ɗo homin ƴeewa soɓe ƴetti nden guma soɓe ƴetti yeeso ma ñana wumat wonta yiide hono woni ma on mumen hono wiyete karunga sayi mawɗo jinne juude karunga mbiya karum min nawi kalis o mine jibi e min mbiya jibi nawi fof kalis o di fof kalis o badda jeeya faw tappale mon ɗeero jibi Allah ne seedi ƴeew jinne waɗata kaali wallahi bara wadde ko wuuri jinneji tan nawat ayi mbir ko ɗum ceefi e daaɗi e cappore ɗum jaggata mbir kono affaire jinneji ɗum ko rap ɗum jinne ala ko heddi ɗum o lamba jinne feera daro lamba ala jibori wino jillahi ala jibori won a ganduɗa hen o ina andi kalami ko walla seydi kono haɗa ni mbiɗa hollum e wona jinneji mon e lamba joni kay saabi Allah woɓe min ƴetti koɓe gari mbi on ɗum e mina wi kaso ala aji yaltu hen jibi barke rasul so gari mbiya ɗum e mina
jibi war seb Allah tan totti jinne di kalis mo totto bi ande jinni bille kan totto kalan wa beta yon totto o suma ala jibi fodo kayso anje ja no ala ko muruji mawdi kay international boy be yimbe be ngandi ay Moussa Mbaroji en ben ko hen ay o yandi wiyetno Molo Signor aɗa andi mo kay fuura fo da andi Molo Signor ay e jam weli aɗa andi mo kay ala ko waɗani e mbapat Sénégal lamb Sénégal o waɗi hen participation mawde sa ay mimami lambo haut niveau lambo Seydi Dia manel dam yo merci jaram Seydi Dia wallahi mi andino hersinta kam ali aw yo aw makka Demba Racine aw désolé hay annene désolé fato ala feni n'est pas encore disponible ko boni ko mi andino ko ni o désolé yo wadi Allah xam min aliaw be ndatan ko tagi bawli reedu ñande no da min ko min sikki ko numéro tan o wadi liste no wari mi wawa noddude aliaw tan ha mi hebam hayda so Beydi Ndiaye ari Mamma Acca ari Ceerno Seydou Dia ari heddiɓe hay so garani ala problème Allah ne seedi hay so ɓe garani ala problème ɓe gandu noon ɓe gennirimo ɓe poti innirde jibaɗo kayso ko jinne ñigi kayso jinne wi ɗum e mi nawi fawɗo ar gawañ mayde an yaltena an jeymol joni ko min jeeyi fawɗo kayso ala jinne wa hal go an jeyi kalis ma mboni o aɓuɗo kayso joni gasi kala ne yan biti bokar tawama to ƴettu min jahon wona ƴettu min jahon walla jinne ɗi jeeyima jibam asali nelaɗo Allah mi jeeya ala jibi woto waat mamadou karunga Allah wite walla mamadou karunga ya mamadou karunga o karmuɗo o mbaɗa ko an mbaɗa ka karmuɗo an yiɗi bonnuɗo hen ñaƴƴi ɗi joni subaka law o jii bonde ko harmude hay ko redda jukkoɗe min kam ɗo gonɗo ni tan mbaɗami ɓe garɗo ɓe harmuɓe uñayi capannayi ujunere man jogo ñamde uñayi joni subaka law tan jogoɗo ñamde uñayi jibi o karmuɗo wiyata alay ma tan ñamda uñayi o haasidi Allah o wilte walla jib o haasi nde telede reddade kala mo yiɗum tan andi tan ko o waɗa ko barke moƴƴi waɗi tan o resata o dañani debbo hay o dañani o basda kurmoɗo ɓalejo kurum